kala inde mum taw kadi wonde e mbaadi yettode on kala ko suɓe ɓernde mum salminta e weltoɓe eɗo salminirama ɗo mbaɗan mon ɗo yimɓe wiiteni komi perɗo mino komi perɗo to perɗo mo wona penɗo mo ustimi komi pelɗo mino mi jeccaɗo ko mino woni dayɗo addimi komi fayɗo mi andi komi mayɗo tawde mi tuubani min koɗi koye ladde min ganda badde ko ɗo dey saɗi dadde humtude weeɓade min ganda sunna parlaɓe sunna ndekedi yo mbiɗa sunna hooram mi tintani mbiɗa taƴa ɗo endam mbiɗa tikkara bandam mbiɗa loraɓi nenam min sami meeɗaari elle komi gaari mettuni handi haali andi hawmoni ndaari hay cani noon hiisaani ko ni de min mbano ko ɓollumi min jano ko ɗo de min paano to jiitude juumani oɗon juulda e dental oɗon nawda e ɓamdal oɗon kaalda e gandal majjuru weemani ɓe yimɓe cukalon ina janga santore ɓeɗo jongo ɓe bonnoɓe ne jenga angude cuusani ɓe yimɓe fof ngari ndendi ɗoɓe dari folli a yiita hen kumbi rundude tampani ɗo galle howa fecca jillodiral ɗacca ɗo ñaayɗo hurum bacca diine mo turmani ɗo rewɓe dari e ɗo worɓe dari cuuri rewɓe cuuri muuri mo jiiɗa ina huuri ko ɓenɗon famani madina gunas ndengen ko gonɗene mum ganden e laabi ɓural nangen ceerno mo fuutani yo en jeɗe ngo fergo to allah hoten peggo no yaltina enen hoggo yiɗaɓe mbaylani limre ceerno mamoudou dialal dina bay sarwor ramanamoudde o ileka sira dual kayna sawrol faati ama jallega sifa ɗo dura gayna balle jibba nan